ko waɗi en duwanade ɓe ko andude en tampere nde ɓe tampata, andude en caɗele ɗe ɓe kawrata, andude en goƴaji ɗi ɓe jogi fof ko no ɓe gurniri wonɓe ɓe ga, te kala ko ɓe paggi no wawi fodde fof ɓe dogno ɗum ɓe gartira gayete. Garɗo noon ene añikati ardude e koyero, yiɗa ardude faaro, sikke wondene sa yeehi tan a nokkat. Yo bandiraɓe men tinno ɓe ganda ɗannotoɓe ɓe mbaɗata ko kuɗi mute kaaƴe kuywinde kuɗol noon ɓe sikki ɓuri webde e kuywinde hayre, kono ɓe mutnata ko kuɗi ɓe kuywina kaaƴe, ɓe cira dow ɓe camma less. ɗum noon goo woto ɓe jawane, ɗiɗi yoɓe ndenane, tati yoɓe kisnane, sabu koye tampere mawde wonɓe hen noon e Afrique, wonɓe hen e Europe, wonɓe hen e Asie. So en ƴeewi ko ɓuri hewde e gure meɗen ko wakli hen e ko wayli hen ko ɗanniyankoɓe meɗen, ko kamɓe tinnare mabɓe e cagatagal mabɓe, ko kamɓe dari nden darde. Kono ko jiyeten ko ene yooɗi e gure ɗe, école aji ɗi ɓe mbaɗi, boyli ɗi ɓe gasi, dispensaire uji ɗi ɓe mahi, woto en gandu no ɓe dañirata ɗum ɗo e tampere nde ɓe keɓata hen, e caɗele ɗe ɓe dañata hen. ɗum noon eɗen mbiya yo Allah yoɓan en ɓe moƴƴere, ɓe dokki leñol ngol faaro, ɓe kaɗingol jasde, ɓe kaɗingol jakde. Sa darima hande e to banggue Mauritanie, wuro fof fulɓe ngo jiiɗa watgo fayida ko ɗanniyankoɓe mum. Sa darima hande e banggue Sénégal, wuro fof ngo jiiɗa watgo fayida ko ɗanniyankoɓe mum. ɓen kay gacci ngala e muɗum. Enen woppateɓe ɓe caggal noon tinno ɗen enen ne ballen ɗe yencinde, wota ceeren e duwanade ɓe, wota ceeren e ñaganade ɓe Allah. ɗum noon eɗen mbiya tan yo Allah waɗan en suturo, waɗa ndenka e leñol ngol, waɗa ndenka e ɓesgu ngu, ya barke laɓal nulaɗo Allah, yo Allah ñibno en e dewal Allah bi jahi nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.